O wi, "Wadhkur", jangto, "idh qala Ibrahimu." Tuma nde baaba Ibrahima o wiyani li abihi, baam makko ne wiya Azara. Wiyama noon, baam makko wiyetee ko Ta'arruhu, Azara ko waccoore. Maryama, to aaya Maryama, Azara aba Ibrahima kana kafiran. O wi baamum Ibrahima wiyama ko keefeero. Huwa noon yushkilu ala ma qalahu al-muhaqqiquna. Haqqiqinɓe e ganndal ɓe, ɗum ɗo ene jiɓi e mumen seeɗa. Anna nasaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mahfudan min ash-shirk. Asko nelaaɗo Allah ene reena e keefeeru, keefeeru waawa wonde heen. Falam yasjudu ahadun min abaihi. Hay baam makko kala tuggude ɗoon haa yetti baaba Adama, tuggude Abdullahi baam makko o, haa yetti baaba Adama, alaa meeɗɗo heen sujjande jalan. Won wiiɓe noon. Won wiiɓe alaa. Ene jentila annoore nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗoon ɗo ne keeci neɗɗo o eggaani, o waawa rewde ko wiyetee jalan ko. So eggi kay ene waawi, o waawi fokkitde. Ɗoon ɗo annoore makko noon ene wone keeci ma, a rewata ko wona Allah. So nde eggi fewti keeci goɗɗo ene jentila ngona keefeero. Ibrahima ene jentila, nde wone keeci baamum nde taw baabiraaɗo rewata. Nde yalti keeci makko hankanti faate yummiraaɗo o, o jokka. Ko wonno e dow mum ko, ene jentila ɗum wona. Ɗum tagi Busayriyu, "Wa bada lil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u." Wa bada lil wujudi. Feeñani goodal ngal minka, ummaade ma aan Allah. Aan Allah karimun tedduɗo o. Tedduɗo, tedduɗo. Feeñi e goodal ma, minka ummaade ma karimun tedduɗo. Karimu o, min karimin. O yalti koye tedduɗo. Aba'uhu, sabu denndaangal baabiraaɓe makko fof, kurama'u ko tedduɓe. Ko tedduɗo. O ummi koye tedduɓe. Baaba makko e fof ko tedduɓe. Haa yetti baaba Adama. Woni nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum woni noon, "Wa ujiba an zalika bi anna hifdahum min al ishraki ma dama nurul muhammadi fi zuhurihim." Ɗoon ɗo, masalan, annoore nelaaɗo Allah ene keeci joomum, wonta keefeero. Fa idan taqala jaza an yakfura, an yakfuru, so wadde so annoore nde eggi, ene dago joomum wonta keefeero ba'da zalika. Aha. Kadhalika qala mufassir huna, wa hadha ala taslimi anna Azara abuhu, wa ajaba ba'dhum aidan yamna'u anna Azara abuhu, bal kana ammuhu kana kafiran, wa Ta'arruhu abuhu mata fil fatrati, wa lam yusbit sujuduhu li sanamin. Wiyama baam makko Azara kaaleteeɗo o, wona baam makko goonga e goonga, ko baam makko cawndiiɗo. Baam makko haqiiqa o wiyete ko Ta'arruhu. On maayi koye fatara, tawa annabi ɓenni, annabi suwa arde. Tabitaani wonde on meeɗi rewde jalan. Wa innama sammahu aba ala adatil arabi, nde wonno ba arabeɓe mbiyata baaba cawndiiɗo tan ko baaba kañumen, ko noon mbiyata. A faami ɗon? Allah wi, "Atattakhidhu asnaman alihatan." Ibrahima huccite baamum o, o wi, "Baaba, a jogitto jalaŋeeji ko allaaɓe, aɗa rewa ɗumen. Inni no min de baaba, araka mi yiima wa qawmaka, aan e yimɓe ma ɓe. Baaba, mi yii on fi dalalin, oɗon ngone majjere mubinin feeñde." Ni de baaba Ibrahima wi baamum. O wi, "Baaba, min de mi yii aan a foccaaki. Njiimi ɗo ngonɗaa ɗo wona huunde sirnde de." Lima warada annahu hina nazala min batni ummihi, kanko Ibrahima nde o jibina, ñalawma mo jibina, o telli e reedu yummakko. O tellori, o dari. O dari, o ari komo dari. Andi cukalel kam, jippirgel waɗa waleydi ko bob. Wona, kanko o jibina komo dari. Omo darni koyɗe makko. Omo jibina. Yumma o kay gila nden anda ngel ɗo kam cukalel wona cukalel. Cukalel jibina ngel dari. Ngel kay sirani. Nde ngel jibina nde ngel wi, "La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha." Cukalel ngel wi ni ngol ɗo konngol jibina ngel ñande hen ngel. Ibrahima Khalilullahi. Allah wi, "Wa kadhalika ni, no min kolliri Ibrahima wonde baamum ko majjuɗo, wonde yimɓe baamum ko majjuɓe. Ni nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi. Ni min kolliri mo laamanteeri asamaan e laamanteeri leydi, liyastadilla bihi ala wahdaniyatina. Mbele o tindinoro ɗum ngootimpaagu hattan amen. Malakut e mulku, ɓe mbi, woni heen mbi ko gootum tan. Ko mubalagatu tan. Mulku e malakut, way kono wiide raghbu e raghabut, rahbu e rahabut, rahamu e rahamut. Anani ko ɗum tan firti. Fal malakutu wal mulku wahidun. Ɓe mbi mulku e malakut ko gootum tan, ko asamaan tan. Suufiyankooɓe noon ceerndi ɗum. Ɓe mbi mulku wal malakutu, fal mulku ma zahara lana. Tuggude ɗo feewde dow asamaan, ɗum wiyetee mulku. Malakut ko tuggude asamaan feewde dow, ɗum wiyetee malakut. Ɗum suufiyankooɓe mbi. Ka samawati ma fiha. Ida alimta zalika fal awla, fal ula baqa'u ala zahir lima warada annahu uqima ala sakhratin. Wiyaama Ibrahima meeɗino darneede e dow hayre. Wa kushifa lahu ma fi samawati hatta al ars. O huncana ko woni asamaan, haw yi arsi e gite makko, o yi kursi e gite makko, o yi ko woni asamaan e kawniiɗe, haw yi masalan anani nokku galle makko aljanna, o yi drapeauji ne mbeyo. Omo dari e hayre e aduna ga. Omo dari ga e hayre, Allah holli mo asamaanuji jeeɗiɗi ɗi, Allah holli mo arsi, Allah holli mo kursi, Allah holli mo kawniiɗi gonɗi e asamaan, Allah holli mo galle makko aljanna, ene weyo bar drapeauji. Allah wi, "Wa ataynahu ajrahu fid dunya." Min dokki mo njoɓdi makko gila e aduna. O yi. Wa kusifa lahu anil ardi. O huncana leydi hatta nazara ila asfalil ardina. Haw yi leydi njeeɗaɓiri. Ha Allah holli mo toon. Allah holli mo ko woni toon ko. Fof o yi. Allah wi min mbaɗiri ni. Ko liyakuna, mbele o laato kanko Ibrahima, minal muqinina, ko yananaaɓe ɗum. Jooni noon ko cukalel. Falamma janna, ndi haa jamma ari. Anndi haa anndi Namarus, ɓe o hawri ɓe ko waawɓe koode. Anndi en mbi annabi fof nelaaɗo, neletee ko yimɓe waawɓe ɗum. Ko nela e dow mum ko, tako ɓen ne mbawi. Muusa nela koye wileeɓe. Wileeɓe alaa ko, on sahaa wileeɓe alaa ko ndonki waɗde. O addi ko ɓe ngannduɗaa ɓe mbaawa. Isa nela e doctereeɓe, watti wurtinde mayɓe. Docteur waawa wurtinde mayɓe dey? Ha? Kanko o nela koye joom koode en. Joom koode en, waawɓe koode, ɓen o nela. Kana yad'u nnasa ila ibadati Namarusa. Ene noddanno yimɓe yo mbar, ngar wona Allah mumen e ndewa ɗumen. Wa kana lahu kuhanun. Kanko Namarusa. Eywa, omo jogii wileeɓe. Omo jogii wileeɓe. Eywa, omo najjamuna, omo jogii joom koode en. Fa qalu lahu innahu yuladu fi baladika hadhihi sana ghulamun yughayyiru dina ahli al-ard. Joom koode en ɓe, waɗooɓe ramliiji, piyanumi ramli. Mbi nde hitaande hikka, ma cukalel jibine ɗo e nder leydi he, ngel wonata sababu bonnugol laamu ma. Baynat, bonnat diine leydi ndi fof, cukalel ngel. So ngel mawni, ngel bonnat diine leydi ndi fof. No Firawna wiyanoo ni. Wa yakunu hilakuka wa zawalu mulkuka ala yadayhi. Kalkogol ma e iwgol ma laamu ma ko juuɗe makko wonata. Sa waawi mbaɗa affaire, mbaɗa cukalon kon. Fa amara bi zabihi kulli gulamin, o yamiri kala cukalel yo hirse. Cukalel gorel jibine ngel fof yo hirse, ndewon kon yo ngoppe e nder hitaande he. Wa amara bi azli nisa'i anir rijali, o wi gorko fof yo seernde e debbo mum. Worɓe fof yo ceertu e worɓe, e rewɓe. Wa ja'ala ala kulli asratin rajulan, kala worɓe 10 ndendine e nokku gooto, garde waɗe ɗon. Yahfazuhum, ne reena ɓe. Fa idha hadatil mar'atu khallu baynahu wa bayna zawjiha, li annahum kanu la yujami'una fil hayd. So tawi debbo fiilima tan, ɓe ngoppin ma e gorko ma, nde wonno eɓe nganndi gorko wondata e debbo mum so ne fiili. Kamɓe ɗum, e on sariya ɓe mbaɗanno ɗum kamɓe ne. Fa idha dahurat min al hayd, so debbo o laaɓi tan, ɓe keɓta debbo o, ɓe njogo. Jooni Namruuzu yewi ɗum fof. Fa kharaja Namruuzu bir rijali fil bariyati wa azlahum anin nisa takhawufan fi dhalika ma sha Allah. Namruuzu yaltide denndaangal worɓe wuro ngo fof, faandi ɗumen ngulum. Ɓe keɓoy toon. Rewɓe fof yo keɓ bannge, sabu hulde ko Allah haaji ko. Sa huli ko Allah haaji, Allah dannu ma. Ardaɗa. Omo huli ko Allah haaji. O wi omo nawa worɓe ɓe pour o ƴeewa somo daɗa. Jooni noon, humma badat lahu hajatun ilal madinati. Haaju gooto noon jole makko. Omo dañi haaju ga wuro ga, ma taw woppi ga portable makko. Omo yiɗi addaneede. O waawa arde, alay sago nela. Te falam ya'man alayha ahadan min qawmihi illa azara. Alaa mo hooli e yimɓe he, kala mo neli ga, ene anndi, omo anndi janfoto mo. O hoolaaki hay gooto so wonaa baamu Ibrahima o. Fa ba'asa ilayhi, o neli muɗum. Fa ahdarahu, on ari tawi mo ɗo woni ɗo. Fa uhdirahu indahu, adda ɗo woni ɗo. Wa qala lahu, wi mo, o wi on, inna li ilayka hajatun, mboɗo joge ma haaju de. Ahabbu an usika biha, o wi mboɗo yiɗi wasiyaade ma haaju o. Walam ab'aska fiha, mi neliraani ma e waaju he noon, e haaju he illa li thiqati bika, so wonaa koolagol am e ma. Ko addani mi ko, ko mi kooliiɗo ma tan, ɗum addani mi nelde ma. Fa aqsamtu alayka, mboɗo woonda ɗo ma noon, alla tadnu min ahlika, sa yehi hoto wonde debbo ma. A nani? Fa qala Azara wi, ana asahu ala dini min zalika. So tawi mi waɗi ɗum yo diinam o bon. Ah, so mi waɗi ɗum, diinam e ma o yo bon. Yo Allah bonnu diinam o e ma. So mi waɗi ko mbiɗa ko, mi ɓallata ko joom suudam o. Fa awsahu bi hajatihi, o haalani baamu Ibrahima haaju makko o. Fa dakhala al madinata, are wuro he naati. Wa qada hajatal maliki, o humti haaju laamɗo o, humma dakhala ala ahli, o fayi galle makko, o salminoyi galle. O tawi ɗon debbo o ronki nanngude hoore makko, o wonde debbo o. Allah waɗi nde o wonde debbo o, debbo o woni reedu. O faati e Namaruusa. Falamma danat wiladatuha, kharajat haribatan makhafata an yattali alayha. Falamma danat wiladatuha, nde yummiraaɗo e hankadi haa ndaari jibinde, kharajat haribatan, dogi yalti. Makhafata an yuttala alayha, sabu hulde haade ƴelliteede e mum. Fa yuqtalu waladuha, ɓiyum ware e dow fuufa. O dogi, o yalti wuro ngo, kanko yummiraaɗo. Falamma wada'athu, nde o jibini Ibrahima, ja'alathu fi nahrin yabisin. O ƴetti Ibrahima, o weddi ɗum e caangel ngel alaa ndiyam, joorngel kos. O weddi ɗon Ibrahima. Thumma lafathu fi khirqatin, o waɗi Ibrahima e tekke, o fiili ɗumen, wa tarakathu, o woppi ɗum ɗon. O yehi law faati wuro. O jibini cukalel ngel. O ƴeewi tan caangel nan toon e ladde, hedde jalañ en. Tan o fiili Ibrahima tekke tan, o weddi ɗum toon arti. Wiyaama o haalni gorko o, won wiiɓe alaa o haalnani. Wa kanat takhtalifu ilayhi li tanzura ma fa'ala. Wiyaama kanko ba yummiraaɗo o, sahaa e sahaa fof omo ara ɗoon. Omo ƴeewa cukalel ngel mele maayaani, walla holko ngel woni e dow muɗum. Fa tajiduhu hayyan, ngel o tawa ngel wuuri. Wa huwa yamassu min usbu'in ma'an wa min usbu'in labanan wa min usbu'in samanan wa min usbu'in asalan wa min usbu'in tamran. So ari, o tawa nduɗo feɗeendu hoddaaru ndu, cukalel ngel muyna heen ndiyam, ene yara. Feɗeendu rewndi heen ndu feggere ndu, eywa, muyna heen kosam. Feɗeendu waɗo hakkundeeru ndu, muyna heen nebam. Feɗeendu joofordu ndu, muyna heen njuumri. Feɗeendu joyɓirdu, tamarooje njaltata heen. Cukalel ne wuurdi ni. Wa kana Ibrahimu yushabbu fil yawmi kassahari fi, anani? Ko cukalel mawnata lewru, ñala fof baaba Ibrahima mawna ɗum. Wa fi sahari kassanati, kala ko cukalel mawnata hitaande, omo mawna ɗum nder lewru wooturu. Yawan mawnude. Fa makasa 15 shaharan. Ibrahima woni to caangel to fodde lebbi 15. Ene to caangel. Ana dañi duuɓi 15 en kadi. Woni sagata. Qaalu falamma sabba Ibrahima wa huwa fi sarb. Nde Ibrahima woni masalan sagata, ene to beele, to caangel to, ɗa, awre yummiraaɗo ari ɗoon. Ene ari ƴeewde mo. Qaala li ummihi, o wi yumma ko man rabbi, neene hol jooma? Qaalat yumma o wi ana min woni joome. Qaala neene fa man rabbuka, anne hol joome? Qaalat abuka, bamma woni joomam. Qaala baab, qaala neene fa man rabbu abi, baaba no hol joomum? Qaalat uskut. O wi deƴƴu. Summa raja'at, yummiraaɗo o hooti, faati to wuro to. O haalani joom galle makko. Fa qalat, o wi, yummiraaɗo o wi joom galle o, ara'ayta al-ghulama alladhi kunna nuhaddisu annahu yughayyiru dina ahli al-ardi. O wi cukalel ngel kaalaten, wonde ngel ene wayla diine leydi ndi, ko ɓinngel men ngel. Ngel ɗo ko njiimi ɗum ni, ngel faamnaaki hay dara. O haalani ko baabiraaɗo o, hono ko cukalel ngel haalata ko. Fa atahu abuhu, baa makko are makko. Fa qala Ibrahimu, Ibrahima wi, ya abata, e baaba, man rabbi, anne baaba hol joomam? Qala ummuka, bamma, bambiraaɗo wi ko yumma woni joome. Qala baaba, fa man rabbu ummi, nenam ne hol joomum? Qala ana, min woni joomum yumma. Qala baaba, fa man rabbuka, anne hol joome? Qala Namaruza, ko Namaruza woni joomam, woni joomum, woni joomam min. Qala baaba, fa man rabbu Namaruza? Namaruza ne hol Allah mum? Fa ladamahu ladmatan, baabiraaɗo fii mo hello. Wa qala lahu uskut, deƴu. Tan o deƴi. Ɗum woni noon Ibrahima ronki faamde ɗum. Oɗo Allah waɗi tasalsul no feewi. O woni o jeyi o, o jeyi o, o jeyi ɗum ko tasalsul, ɗum heewata ɓurta. E jooni Ibrahima ronki faamde allaaɓe maɓɓe ɓe. I falamma janna, nde yaa jamma ari. Ra'a kawkaban, o yii hoodere wiyaama ko Zuhuratu. O sooyni ndeen hoodere. Qaala, o wi yimɓe makko ɓe, o wi, "Haada rabbi." So min de, so tawi Allah ne woodi, ko ngaaƴi ɗon ko min kam, ɗum ɗo woni joomam. Falamma afala, nde hoodere nde muti, o yii hoodere muti. Qaala, o wi, "Min kay la uhibbul afilina, mi yiɗa Allah ɓe mutooɓe. Allah mutoowo kay ala ko nafata. Mi yiɗa o." Li anna rabba la yajuzu alayhi taghayyiru. O wi Allah dagotaako e mum waylaade wal intiqaale eggude. Ɗum ɗoon mi faamaani ɗum. Falamma ra'al qamara, nde o yii lewru bazigan ene ƴelliti. Qaala, yeey, ko jooni njiimi. Haada rabbi, min joomam ari. Falamma afala, nde lewru ndu muti. Qaala, o wi, la in lam yahdini rabbi, so tawi joomam fewnaani mi, tabitini mi e peewal, la akunanna, ma mi laato, minal qawmi, ko yimɓe, addallina, majjuɓe, ko heen njeyeteemi. Falamma ra'a shamsa, nde o yii naange, bazighatan, ene ƴelliti. Qaala, o wi, eeyo, haada rabbi, haada akbaru. O wi, o woni joomam. Te wal haalu, o ɓuri mawnude e lewru, o ɓuri mawnude e hoodere. To bannge naneeri naange, e to bannge njaajeeki naange, ɓuri lewru to aba fur. Jurmu samsi 120 sanatan. Naange njaajeeki mum ene yaarane duuɓi 120. Kama qalahul Ghazali. Won wiiɓe, alaa aduna naange, annaha qadrul ardi 160 marratan. Wiyaama naange ene feccoo aduna laabi 160. Naange ɓuri aduna. Ɗum tagi tuubakooɓe wiide naange dogata. Nde wonnoo ko huunde so ɓuri huunde yaajde, waawaa dogde huunde. Neɗɗo waawi dogde palaat, ene gasa, juutata. Naange waawaa dogde. Naange waawaa dogde. Heddii ko ko tuubakooɓe ɓe ko kadi ko fenaande. Wonde leydi yiiloto. Alaa ɗum kay, nden tawno Amérique artii ga ko ɓooyi. Naange waɗi ko ceenuuji. Waɗi ko ceenuuji. Nganndaa naange dogata, ene haawnii seeɗa. Kadi Allah kadi haali, "Wa samsu tajri li mustaqarrin laha." Ɗo nge woni ɗo, ko ɗo nge dogata. Naange waɗi ko ceenuuji. So ɓee ɗo njontii areede ñalawma tan, ceenuuji ippooɗe tan, ngonen e ñalawma, ngonen e yiide naange. Heddii ɓe ngona e jamma. Wonnoo ɓe jamma ɓe, so njontii yiyonde ñalawma tan, kadi enen ngonten e jamma, kamɓe ngona e ñalawma. Ko nii naange wayi. Naange wirnoto tan. Hatta tawarat bil hijabi. Noon Allah wi wona. O wiyaani nge muta de, o wi ko hatta tawarat. Kono won ɗo wi kadi maghriba shamsi, ƴeew. Mutirde naange. Kono naange mutta. Naange mutta ceerno. Alaa. Wirnoto. En nattat yiide nge. Ay, sen natti yiide won yiyooɓe nge. E ƴeew tan. Enen sen jooni, enen jooni sen ngoni ɗo jooni e ñalawma. Ƴeew joom wonɓe e jamma natti yiide naange ko ɓooyi. Te enen jooni jooni, naange natten yiide ɗum. Ay, sen nganti hay so Dakar tan taw ko naange ne heddi. Enen jooni natti hay so Dakar tan njiyata ko ɓe njiya naange. Walla enen natten yiide naange, tawa Amérique woni koye 5 heures. I naange muti. Muti ko ɗo ma ɗo, muti koye gite ma. Ɗum tagi ko koorka. Min so mi ƴetti wutam, darab mi liiri. Hay heedi kam e naange tan mi yarat, mi yiyaani. Ko yoyde naange tan. Mi yiyaani naange mi yarat. I. So tawi tan darab heedi kam e naange. Alaa, mi taƴat. I naange muti. Naange ɓuri leydi laabi 100 e laabi 60 feccoto aduna. Lewru ko 120, kañum feccoto aduna. Lewru ɓuri aduna laabi 120. Naange ne ɓuri aduna laabi 160. Ɗum tagi naange ɓuri lewru tan fur. Naange woni ko asamaan nayaɓiijo. Wonaa to woni. Alaa sago mawɗo. Eyyo. Ɗum woni falamma afalat. Nde naange nge muti. Qaala, o wi, ya qawmi, yimɓe am, inni no min bari'un, mboɗo hisi, mimma tushrikuuna, ko ndendinton e Allah ko wonaa Allah. Inni no min wajjahtu, mi huccitini wajhi yeesam ngo e dewalam ngal, lilladi, wonande on, faɗara, tagɗo, assamawati, asamaanuji, wal arda, e leydi. Hanifan, mboɗo ooñi fewde diine poociiɗo. Wa ma ana, wonaani min, minal mushrikiina, ko e renndinooɓe Allah ko wonaa Allah. Wa hajjahu, weeñondiri e makko, qawmuhu, yimɓe makko. Ɓe mbi wonde eɓe kulɓinira mo jaleŋeeji ɗi. Ɓe mbi mo, aan, sa reenaaki jaleŋeeji amen ɗi, allaaɓe amen ɓe kanɗin ma daña bone. Eey, ɓe mbi mo noon. Habrama, lamma sabba Ibrahimu wa kabara. Nde Ibrahima sagotini woni mawɗo. Ja'ala Azara yasna'ul asnama. Azara woni gollude jaleŋeeji, o yuɗi haa ene totta mo. Liya bi'aha, ha o yeeyoya jaleŋeeji. Fa yadhabu biha, o yaada e jaleŋeeji. Wa yunada, o wona yeeynude e mbeddaaji. Man yastari, hol coodoowo, ma yadurruhu, ko ene lorla ɗum, wala yanfa'u, ko nafata ɗum. Omo yeeyna kanko jeeyoowo o, giɗo Allah mo ene sooda ko nafata ɗum, giɗo Allah mo ene sooda ko lorlata ɗum. E ɗum ne soode. Ngay sa wi noon kam mi sotta, tawde nafata kam kam mi sotta. Ndeke fala yastariha ahadun, hay gooto soodata lamba. Fa ida bara, so tawi lambi, alayhi, e makko, zahaba biha, o yaada e jaleŋeeji, ila naharin, fewde e caangol ndiyam. Wa daraba fihi ru'usaha, o ƴetta koye, masalan, jaleŋeeji ɗi, o waɗa e nder ndiyam he, o yoola toon. Wa qala laha, o wiya jaleŋeeji, ushrubi, yar, yar, cekke jogo ma. Istihza'an bi qawmihi, sabu jalkitde yimɓe makko. Yimɓe ɓe noon, hatta ida fasa fihim istihza'uhu, hankandi ha, masalan, jalkitgol makko ngol yaaji e wuro he fof. Kanko de omo jalkita allaaɓe men ɓe. Ɓe mbi mo noon, sa woppaani ɗum, ma ɓe kanɗine. Qaala, o wi ɓe, atuhajjuni, on mbeññondirto e am, fillahi, e ngootimpaago Allah. Wa qad hadani, Allah fewni kam fewde e ngootimpaago mum. Wala akhafu, min mi hulaani, ma tushrikuuna, ko ndenndinton ko bihi e mum jaleŋeeji ɗi, mi hulaani bone mumen. Illa so wonaa an yasha'a rabbi shay'an, so wonaa jooma mo haaja e memnude mi huunde. So tawi jooma mo haaji memnude mi huunde noon mematam. Wasi'a, yaajani, rabbi joomam, kulla shay'in, kala huunde yo huunde, ilman, ganndal. Afala tadhakkaruna, ko haɗi miiccoɗon, nganndon jeyɗo ɗum o wiyetee Allah, ngoonɗinon. Wa kayfa akhafu, holno kuldanmi, ma asharaktum, ko ndenndinton e Allah ko, min holno kuldanmi ɗum, ɗum nafata, lorlata. Wala takhafuna, te wal haalu onon on kulaani, annakum, wonde onon, asharaktum billahi, on ndenndini e Allah dewal ko wonaa Allah, ko ngannduɗaa ma lam yunazzil bihi, ko Allah jippinaani e reweede ɗum, alaykum, e mooɗon, sulɗaanan, daliilu. Wa huwal qaadiru, te wal haalu Allah woni kattanɗo, ala kulli shay'in, e kala huunde. Allah wi, fa ayyul fariqayni, hol fof e pelle, ahaqqu, ɓurde haandude, bil amni, e hoolaare, mbele ko minen juulɓe ɓe, walla ko onon ɓe ngonaa juulɓe ɓe, in kuntum ta'lamuuna, tawde oɗon laati moɗon nganndi. Alladina, Allah wi noon, Allah walli mo ɗo, jaabani mo. Allah wi, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmihim, ulaika lahumul amnu. Kanko Ibrahima, o wi yimɓe makko ɓe, mo on nganndu, ayyul fariqayni ahaqqu bil amni, hol fof e pelle he ɓurde haandude e hoolaare, mbele ko minen walla ko onon? Allah jaabani mo, Allah wi mo, allazina amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, walam yalbisu, njillaani, imanahum, goonɗingol mumen ngol, njillaani heen, bi zulmin, keefeeru, hay huunde njillaani heen so wonaa Allah tan. Allah wi, ulaika lahumul amnu, ko ɓe mbiyetee ɓe ngannduɗaa ene woodani ɗumen hoolaare, ko ɓe njogii hoolaare. Ulaika lahumul amnu, ko ɓe njogii hoolaare. Ɓen kam ne njogii lammi. Ɓe koye koolima, leptetaake. Wa hum muhtaduna, ko ɓe ngoni fewɓe. Hay an kay sa wayno aɗa anndi hankadi gasi. So tawi ko goonga e ma aɗa gonɗini Allah, alaa ko jilluɗa heen hay huunde, tan yanane ka julɗo gasi. So tawi noon a huli tan, won ko manki. Mbimi sa huli, won ko manki to ma. So tawi ko goonga e ma kay hay huunde mankaani, ulaika lahumul amnu. Koye ka julɗo. Allah wi wa tilka, ɗiɗo hujjaaji, hujjatuna, woni hujjaaji amen ɗi min kujji, ndokki Ibrahima ne hujjino e dow heefereɓe e ngootimpaagu amen. Aataynaha Ibrahima, min ndokkiri Ibrahima, min pewniri mo ɗiɗo hujjaaji ala qawmihi, e yimɓe makko. Allah wi narfa'u, emin ɓamta, darajaati, darajuuji man nasha'u, mo min mbela, sa wela mbiya noon. Sa wela mbiya darajaati man nasha'u. Darajuuji, ɗon laafa ɗum, sa laafi noon ko noon wona. Inna rabbaka, joome, hakimun, ko ñeeñuɗo e golle makko, alimun, ganduɗo tago mum. Allah wi o wahabana lahu, min dokki mo Ishaqa, gorko wiyetee ni, wa Yaquba e ɓii Ishaqa, kullan, Ishaqa noon, anani de e Yaquba fof, gooto e maɓɓe fof Allah wi hadayna, min pewni. Wa Nuhan, Nuhu ne kay hadayna, min pewnino min qablu ko adi Ibrahima. Nuhu, kañum adi baaba Ibrahima. Aha, mbimi Nuhu adi baaba Ibrahima, on ne kay min pewni ɗum. Wa min zurriyati, ene geñgol, anani, annabi Nuhu kayno Dawuda. Dawuda koye geñgol annabi Nuhu. Wa Suleymana ɓii Dawuda o, on ne koye geñgol annabi Nuhu. Wa Ayyuba ne kay ko heen. Wa Yusufa ne kay ko heen. Wa Musa ne kay ko heen. Wa Haruna ne kay ko heen. Aha. Allah wi wa kadhalika. No joɓirmi ɓee ɗo ni, ni najzil muhsinina, min joɓirta moƴƴinɓe. Kala moƴƴinɗo e alhaali mum, ni min joɓirta ɗum. Wa Zakariya, annabi Zakariya, on ne koye moƴƴuɓe jeya. Wa Yahaya, ɓii annabi Zakariya ne wiye Yahya, on ne koye moƴƴuɓe jeya. Wa Isa, ɓii Maryama o, on ne koye moƴƴuɓe jeya. Aha. Wa Iliyasa, Iliyasa ne kay, on ne koye moƴƴuɓe jeya. Kullun, ɓee ɗo fof, mina salihina, koye moƴƴuɓe jeya. Ɓe fof koye moƴƴuɓe. Kullun mina salihin. Allah wi wa Ibrahima, wa Ismaila oɗo, ɓii Ibrahima, wal Yasa e oɗo, wa Yunus e oɗo, wa Luɗan e oɗo, wa kullan. Ɓee ɗo fof minhum, ene maɓɓe faddalna ɓe, min ɓurni alal alamina e binde. Mbimmi minhum, ene maɓɓe. Wona kamɓe fof. Sabu wone maɓɓe jibinani. Ɓee ɗo fof. Wa kullan, li anna ba'dahum lam yakun lahu waladun. Sabu yoga e maɓɓe jibinani. Sikke alaa kam, kamɓe fof kam keɓe moƴƴuɓe. Kono noon, wone maɓɓe kadi ɓe min ɓurni yoga. Mimo kullan, ɓee ɗo haalaaɓe, ɓee ɗo fof, minhum, ene, anani, ɓee ɗo fof faddalna. Min ɓurni alal alamina e bindi. Wa min abaihim, ene baabiraaɓe maɓɓe, wa zurriyatihim, ene geñƴi maɓɓe, wona kamɓe annabaaɓe fof jibinɓe, wone maɓɓe jibinɓe ɓe, ene heen. Wa ikhwanihim, ene musidaaɓe maɓɓe, anani dey, ɓeen kadi anani dey, huunde e baabiraaɓe maɓɓe, e huunde e geñƴi maɓɓe, e huunde e musidaaɓe maɓɓe, Allah wi min ɓurni. A faami? Mbimi wo min anani, o kullan ɓee ɗo pop, faddalna alal alamina. Ɓe fof min ɓurni e dow binde. To bannge annabaagu, kamɓe ɓuri aduna o fof. Wa min abaihim, huunde e baabiraaɓe maɓɓe noon. Wa zurriyatihim, e huunde e geñƴi maɓɓe. Wa ikhwanihim, e huunde e musidaaɓe maɓɓe. Min ɓurni. Wona maɓɓe ɓe jibinaama na? Wona maɓɓe kadi jibini heefereɓe, ɓen kay ɓurnaaka. Paama ɗum, wona kamɓe fof kay. Jibinɓe ɓe, wona ko jibini ko fof woni juulɓe. Won kadi ɓe jibinaani asalan. Ndeke wadde ɓen ngalaa heen. Won e maɓɓe kadi baabiraaɓe maɓɓe ngooda, baabiraaɓe maɓɓe ngoodaani. Ɓen kadi ngalaa heen. Oɗo aaye, Allah wi haalaama e aaya he, annabaaɓe ene waɗɗi e yimɓe ɓe gonɗinde ɓe. Tafsilan 18 walla 18, 18 annabi, mazkurina fil Qur'ani, yajibu l imanu bihim tafsilan. Ɓeeɗo ene waɗɗi gonɗinde ɓe e ceerude. Wa yabqa thalathatun mazkuruna fil Qur'ani. Ene heddi tato noon, ɓeen ɗoon kaalaama e Qur'aana. Eywa, waxtulifa fi nubuwwatihim. Annabaaɓe haalaaɓe e Qur'aana no paamirta. Haalaaɓe ɗo to bannge tafsil ko 18 annabi. Ene heddi njeeɗiɗo ene kaala e Qur'aana kono limtaaka ɗo. Holi on nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam? E Idrisa, e annabi Shu'aybu, e annabi Salih, e Huudu, e Zalkifli, e Adama. Annabaaɓe haalaaɓe e Qur'aana pop, sa namndaama no poti, wi ko 25. Noon ɓe poti. Ene waɗɗi gonɗina ɓeeɗo to bannge tafsil. Ittata noon hay heddiiɓe ɓe kaala ko ɓe ene waɗɗi gonɗina ɗumen. Kono ɓeeɗo kam kadi koye rowrowɓe he njeya. Ene heddi noon tato nana kaala e Qur'aana. Kono ɓeen ɗoon ene luura annabaagu mumen. Hol ɓeen? Luqmaanu e Zalqarnayni e Uzayru. Ɓeeɗo. Kala jedduɗo ɓe ngoodaani kam, ko keefeero. Kono so neɗɗo wii ɓe ngonaa annabaaɓe, wonaa keefeero. Kono biiɗo ɓe ngoodaani noon ko keefeero. A faami? Ene luura annabaagu maɓɓe. Ɓe mbii ko ɓe annabaaɓe, ɓe mbii ɓe ngonaa. Allah wi ɓeeɗo fof, wajtabaynahum, min labiima ɗumen. Wa hadaynahum, min pewni ɓe, ila siraɗin, fewde laawol, mustaqimin, poccingol. Zalika, ay ɓeeɗo, ɓe ngannduɗaa fewnaaɓe fewde Allah, fewneede fewde Allah. Hudallahi, ɗum ɗo woni peewal Allah. Yahdi bihi, Allah ene fewnira peewal ngal man yasha'u, mo haaji, min ibadihi, e jiyaaɓe mum. Walaw ashraku, so tawi ɓe ngonino heefereɓe, Allah wi la habida, ma bonanno, anhum, ga maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, ya'maluna, ɓe ngolla. Allah wi ulaika alladhina, ɓe ngoni ɓeen, ataynahumul kitaba, min dokki ɗumen defte, wal hukma, min dokki ɗumen ñeeñal, wan nubuwata, min dokki ɗumen annabaagu. Fa in yakfur biha, so tawi yeddi ɗee ɗo geɗe tati, holɗum annabaagu ngu, holɗum defte ɗe, holɗum masalan ani nde ñeeñal ngal, so tawi ɓee ɗo heefereɓe ma haula e makkanaaɓe so jeddi, a faqad wakkalna biha, emin tombori ɗee ɗo geɗe, qawman, yimɓe ɓe ngannduɗaa, laysu biha, ɓe ngolaataaki heen, kafirina, ko yeddooɓe. So tawi makkanaaɓe jeddi, fa Madinatul Munawwara, ɓeen kam jeddata. Min, anani, so tawi ɓee ɗo jeddi, ma wor jaɓɓe. Ɗum noon fa Makka. Sa yehi Makka, ma ɓe jaɓ. Allah wi, ulaika alladhina, ɓe ngoni ɓeen, hadallahu, ɓe Allah fewni ɗumen, fa bi hudahum, sabu peewal maɓɓe ngal. Allah wi, iqtadihi, an nelaaɗo Allah, ñemtin, ñemtin peewal maɓɓe. Allah fewni ɓe, ñemtin peewal maɓɓe. Ɗum woni dalilu nelaaɗo Allah ɓuri tagoore nde pop. Kala ko Allah tagi, kanko ɓuri. Dalilu mum ko ɗo. Wonde kala annabi nelaaɗo Allah ɓuri ɗum, nelaaɗo Allah ɓuri ɗum, ko oɗo. De e ɓeeɗo annabaaɓe, kala ko joomum jogino to bannge sirru, martaba, fof kanko gooto o ronti. Wiya fa bi hudahum iqtadi. Gooto heen fof ko woni ko, heɓ ɗum aan. Muññooɗo o, heɓ. Joginooɗo toy o, heɓ. Jogiiɗo ganndal o, heɓ. Kala gooto fof ko jarabi heɓno, heɓ ɗum. Ɗum ɗo, oɗo aaya ko dalilu ala umumi risalati lil alamina. Denndaangal aduna o pop kanko nela. Ila yawmil qiyamati. Tuggude ñande o nela haa darnga kanko. Fof annabaagal fof no renndini. Wa qad ihtajjal ulama'u bi hazihi. Annduɓe haqiiqa ɓe ene kujjinoro oɗo aaye, ala anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam afdalu min jami'il anbiya'i alayhimu salatu wassalam. Ta kala annabi taganooɗo, nelaaɗo Allah ɓuri ɗum. Wa bayanuhu anna jami'a khisalil kamali. Ko faccirta ɗum ko, saɗi anndude denndaangal jikkuuji timmal e sifaati sharafi e sifaaji teddungal, kanat mutafarriqatun fihim, walla mutafarriqatan fihim, ene seernda e maɓɓe kamɓe annabaaɓe. Fa kana Nuhu sahibu ihtimali aza ala qawmihi. Annabi Nuhu, denndaangal to e yimɓe mum rontinooma. Ibrahima, Sahibu karamin wa bazlin wa mujahadatin fi sabilillahi azza wa jalla. Ibrahima ko kaaray sire. Ibrahima ko dokko. Ibrahima ko kaɓeteɗo e jihadi fi sabilillahi. Ishaqa e Yaquba e Ayyuba, ɓeeɗo tato, ashabu sabrin ala bala'in. Ɓeeɗo ko joomiraaɓe muñje caɗeele baɗaaɗe e mum, wol mihani e caɗeele e kokke. Daawuda e Suleymaana, ashabu shukrin ala ni'ami. Ɓeeɗo ko joomiraaɓe mantugol neemaaji ɗi Allah rokki ɗumen. Yusuf, jama'a bayna sabri wa shukri. Annabi Yusuf renndini hakkunde mantugol Allah e muñje. Muusa sahibu shari'ati az-zahira. Muusa kañum ko joom sharia peeñ. Wal mu'jizatil bahira. E kawniɗe gadda ko polɗe. Zakariya e Yahya e Isa e Iliyasa min ashabi zuhdi fi dunya. Zakariya e Yahya e Isa e Iliyasa, ɓeeɗo ko ruuɗiiɓe e aduna. Zakariya ala ɓiɗɗo so wona annabi Yahya. Yahya jibinani resani. Annabi Isa jibinani resani. Iliyasa jibinani resani. Ɓe ko ruuɗiiɓe aduna. Ismaila sahibu sidqil wa'di. Ismaila ko mo ganduɗa ko gonɗuɗo fodore nde fododira, kañum woni jikku mum. Yunus sahibu tadarru'in wa ikhbatin. Annabi Yunus kañum ko joom lorlikinagol, joom koyfinagol e joom jankinagol. Ɗum noon ƴeew ɓeeɗo fof. Inna Allaha amara nabiyahu, Allah yamiri annabi mum o an yaqtada bihim, yo ñemtinɓe fi jami'i tilkal khisali. Ɓeeɗo jikkuji pop, kanko yo heɓ kanko gooto. Al mahmudati, jettaɗi. Al mutafarriqatu fihim, der ceernaɓe fa sabata bi hadhihi annahu afdalul anbiya wona. Lamma jtama'a fihi min hadhihi al khisali. Ɗiɗo jikkuji fof ndendi e makko kanko nelaɗo Allah, sendama e maɓɓe, goto makko ko gotol jogui. Kanko kanji fof rendi, wadde kanko ɓuri ɓe kam fof. Wallahu a'lamu, Allah noon woni ganndo. Ɗum woni ulaika alladhina, ɓe ngoni ɓen, hadahumullahu, ɓe Allah fewni ɗumen. Fa bi hudahum, sabu peewal maɓɓe ngal. An nelaɗo Allah, iqtadihi, ñemtin. Qul, wi makkanaɓe, la as'alukum alayhi, min kay mi ñaagaki on e ko kalanmi ko, ajran, jobdi on yon dokkam. So on jiiɗi mbasa rokkude, min mi wiyani yon joɓam de. So on jiiɗi joɓon, so on jiiɗi mbasa yoɓde. Ɗum ko haajuji mon, wona haajam min. Andi annabi Nuhu, baba Adama hakkunde makko e annabi Nuhu, ko duuɓi 1000 e duuɓi 100. Baba Adama adi annabi Nuhu. Annabi Nuhu noon, baba Adama kañum wuuri duuɓi 960. Hakkunde Idrissa e annabi Nuhu ko duuɓi 1000. Annabi Nuhu nela koye eneni de e duuɓi 40, wonde yimɓe mum duuɓi 1000, mankuɗe duuɓi 50. Caggal nde ɗufan halka, halki yimɓe ɓe, o wurti duuɓi 60, kanko baba annabi Nuhu, o wuuri duuɓi 1000 fawde. Wa kana bayna Idris wa Nuhu, hakkunde annabi Idris e annabi Nuhu ko duuɓi 1000. Anani de? O, mi anani? Mbimi wa qila ba'asa Nuhun, wiyama annabi Nuhu nela, wa hiya, wa huwa, anani de, bu'isa Nuhun, annabi Nuhu ne nelande, ibnu 355. Aywa, wiyama annabi Nuhu ne nelande ne yaara duuɓi 355. Ibrahima jibina koye fitande nde annabi Nuhu, baba Adama, nde tuggude nde baba Adama maayi, ha dañi duuɓi 2000, nden baba Ibrahima jibina. Hakkunde Ibrahim, baba Adama, hakkunde Ibrahima e annabi Nuhu ko duuɓi 1000. Baba Ibrahima wuuri ko duuɓi 175. Ɓiyi ko Ismaila kañum, anani de kañum anani e Yaquba, ɓi Ishaqa, ɓe nguuri ko duuɓi 100. Ndo Ismaila wuuri ko duuɓi 130. Anani wiyama nde o kanko Ismaila, nde bamma ko maayi omo yaara 89. Mawni ko Isa, miñi ko Ishaqa. Jibina ko caggal makko, omo hecci ɗum duuɓi 14. Ishaqa o wuuri ko duuɓi 180. Annabi Yaquba bun Ishaqa, kanko baamu annabi Yusufa, o wuuri ko duuɓi 147. Annabi Yusuf bun Yaquba, kañum anani wuuri ko duuɓi 120. Hakkunde annabi Musa e annabi Yusuf ko duuɓi 400. Hakkunde annabi Musa e baba Ibrahima ko duuɓi 565. Anani baba Musa, kañum wuuri ko duuɓi 120. Hakkunde Musa e annabi Dawuda ko duuɓi 599. Baba anani de, annabi Dawuda, annabi Dawuda wuuri ko duuɓi 100. Ɓiyi ko Ismaila, Suleymana, kañum wuuri ko duuɓi 53. Hakkunde Suleymana e Nelaɗo Nelaaɗo Allah jibineede ɗum ko duuɓi 1700. Eywa, Annabi Ayyuba wuuri ko duuɓi 63. Eywa, rafi makko o ko duuɓi 7 mo wondi heen. Intaha min at-takhbir fi ilmi at-tafsir li Suyuti. Ko ni hannde de wayi. Bisimillahi, ko noon. O wi, qul, wiiɓe, la as'alukum alayhi, mi ñaagaaki on e ko kaalanmi Qur'aana o ko ajran njoɓdi. In huwa, wonaani o Qur'aana, illa dhikra, so wonaa ko wa'azu, lil aalamiina, wonande binnde. Wa ma qadarullaha, kamɓe Yahuudiyankooɓe ɓe mawninaani Allah haqqa qadrihi, no Allah foti mawninireede. Ɓe mawninaani Allah no foti mawninireede, ɓe nganndaa Allah no Allah foti anndireede. Id qaalu, tuma nde ɓe mbiyani Nelaaɗo o, sallallahu alaihi wasallam, ɓe kaalda ɓe Qur'aana, ɓe mbi, ma anzalallahu, Allah kay jippinaani, ala basharin, e ɓanndiyanke, min shay'in, huunde. Ko keefaral gootal, wi wonde ene haalda e Nelaaɗo Allah, omo haalda e Nelaaɗo Allah, o ari, o wiyetee ko Qanhas bun Azura, aywa, e Malik bun Sayf, ɓe ngari e Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ɓe kaalda e muɗum. Ɓe mbi, eɓe naamndo Nelaaɗo Allah, an sadakallahu alladhi anzala tawrata ala Musa. Emin naamndoro ma Allah jippinɗo Tawreeta e Musa o. Kanko Nelaaɗo Allah o wi on, o wi ngal keefaral. Mboɗo naamndoro ma Allah jippinɗo Tawreeta e Musa o. Hal tajidu fiha anna Allaha ta'ala yabghadul hibru samin? A tawaani toon Allah ene añi keefeero ɓutto, koohoowo ɓutto, taw ko ɓutto payɗo, ganndo ɓutto? A tawaani toon Allah ne ene yanna on? Wa kana Malikul madhkuru kadhalika, nde wonno oɗo keefeero ko ɓutto ɓugalo. Wa kana fiha ma dhukira, ko ɓutto. Allah ne tikkani mo na on saha o, fa qala na'am. Kono wa kana yuhibbu ikhfa'a zalika, o yiɗano ɗum haale, wonno o welaka ɗum. Nan toon, nana Tawreeta o tawi toon Allah ene añi keefeero ɓutto payɗo taw ko ganndo. Omo anndi ko kanko. Allah ne haala ɗum e Tawreeta. Te o yiɗano yimɓe ɓe ngannda ɗum. Lakin aqarra li iqsami nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗi mo wiide eey o tawi toon ko sabu ko Nelaaɗo wi waddi mo e Allah ko o huli. Nelaaɗo wi ma anta hibrun saminun. Aan noon ka koohoowo te ka ɓutto. Fa ghadiba, o tikki. Wa qala, o wi ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Alaa ko ni Allah meeɗa jippinde e neɗɗo hay dara. Wonaa goonga. O wi noon. Allah wi, so o wiima noon, wi man anzala alkitaba alladhi, hol jippinɗo ndeen deftere, jaa bihi Musa, nde Musa addi, nuuran, ngannduɗaa ko annoore, wa hudan, kono peewal, linnaasi, wonande yimɓe, taj'alunahu, oɗon mbaɗa deftere nde, qaraɗisa, kayitaaji, oɗon mbinnda heen, tubdunaha, oɗon peññina heen ko njiɗɗon, wa tukhfuna, oɗon cuuɗa, kasiran, ko heewi ko ene sifaaji Nelaaɗo Allah. Allah wi, wa ullimtum, on nganndinaama e nde ɗo deftere, ma lam ta'lamu, ko on nganndaano, antum, no onon, wala aba'ukum, baabiraaɓe mon nganndaa, ko on nganndaa, baabiraaɓe mon nganndaa, on kaalnaama e deftere. Qul, wiiɓe, Allahu, Allah de, jippini ko woni e Qur'aana, jippini Tawreeta. Summa zarhum, woppuɓe, fi khawdihim, e belaaɗe maɓɓe, yal'abuna, eɓe piñi ɗo. Wa haza, o Qur'aana, kitabun, ko deftere, anzalnahu, min jippinini, mubarakun, kede waɗaande barke, musaddiqul ladhi, ene gooŋɗini ndeen huunde, bayna yadayhi, ko woni yeeso mayre e defte. Kala ko adinoonde e defte nde gooŋɗini. Wa litunzira, nga haa jeertinaande, ummal qura, yuman gure, wa man hawlaha, e wonɓe saraaji Makka, fof emin jamir ma ya jeertinir. Walladhina, ɓeen ɓe ngannduɗaa, yu'minuna bil akhirati, ɓe ngannduɗaa ene gooŋɗini laakhara ɓe, ɓeen kay yu'minuna bihi, ko gooŋɗinooɓe Qur'aana, hum, ɓeen kay ala salati, ɓe e julde mumen, yuhafizuna, ko reenooɓe. Wa man azlamu, alaa ɓurɗo tooñde kay, mimman iftara, e on pepindiiɗo, alallahi, Allah, kadiban, fenaande, wi ko annabi tawa nelaaka. Aw qala, walla wi, uhiya ilayya, min kay wahayaama e am, walam yuha ilayhi shay'un, tawa hay huunde wahayaaka e mum. Hono oo ɗoo Musaylamatul Kazzaabi, mo Allah bonni o. Wa salaba Allahu aqlahu, Allah ɓoori haqqille makko, wa khatama ala sam'ihi, Allah ombi nanɗe makko, wa qalbihi, Allah ombi ɓernde makko, wa ja'ala ala basarihi, Allah waɗe gite makko, ghishawatan, ko wiyetee omboɗe. Hay so qala, nde inna a'tainakal kawsara jippi, o wi kanko ne, unzilat alayya suratun mithluha, min ne won ko jippina e am hono nde ɗo simoore. Hol nden simoore? Inna a'tainakal aqaqa, fa salli li rabbika was'aqa, inna shani'aka huwal ablaqa. O wi kanko ne nde ɗo simoore jippinaama e makko. O cekke jogo o. On wiyetee Musaylamatul Kazzaabi. O mo Allah bonni. O ɗo no nodditinooma annabaagu. Wa man qala, e on biiɗo kadi, sa unzilu misla ma anzala Allahu. O wi, Ma min njippin hono ko Allah jippini ko. O haali ɗo wi, "Law nasa'u la qulna misla hadha." So min mbelanooma min kaala hono ko kaalta ko. Allah wi, "Walaw tara," sa yi, "izi zalimuna," ne ɓeeɗo heefereɓe jangtaaɓe, so ɓe laatiima fi ghamaratil mawti, eɓe ngoni e kaaɗeeki mayde. Wal malaikatu, taw malaikaaji, basitu, ene mberta, aydihim, juuɗe maɓɓe, ene piya ɓe. Ene mbiya ɓe, "Akhriju anfusakum," njaltine pittaali mon fewde amen min tama. Al yawma, hannde, tujzawna, njoɓeɗon, azabal huni, lepte koyeera, bima kuntum, sabu ko laatinɗon, taquluna, oɗon kaala, alallahi, Allah, gayral haqqi, ko wona goonga. Oɗon noddito annabaago, oɗon noddito wahayeede, taw on penat. Wa kuntum, on laatinooma, an ayatihi, e kawniiɗe Allah ɗe, tastakbir, oɗon mawnikino. E ko laatiɗon oɗon mawnikino e kawniiɗe Allah. Allah wi, sa yii ɗum, la ra'ayta amran fazi'an. Njiya ko huunde hulɓiniinde de. Allah wi ɓe ñande yawmal qiyamati, laqad ji'tumuna, on ngare amen, wallahi, furada, ko on telɗuɓe. On ngardaani e ɓiɓɓe, on ngardaani e jawɗeele. Kama khalaqnakum, no min tagirno on awwala marratin, to arwande laawol, tagaɗo ɗon ko nde jibinaɗaa nde, a ardaani e paɗe walla aɗa ardi? Aɗa arduno e wutte ganila. Nde jibinaɗaa nde, na ngarɗaa ko a foyloldu. Allah wiya ñawmal qiyama noon ngarda e am. Ma ar aɗa ari foyloldu, hay tekkere ala e ma. A ala hay paɗel. Allah wi, so ñande yawma Allah haalanta ɗon koko aroyta. O wi yawmal qiyamati, omo haalda yimɓe ɓe, o wi, laqad ji'tumuna, wallahi hande on ngari e amen. Furada, oɗon teelɗi. Kama khalaqnakum awwala marratin, no min tagirno on arwande laawol, noon ngartirɗon e amen hande. Wa taraktum, on ngoppi, ma khawwalnakum, ko min dokkuno on e jawɗeele, fof on ngoppi, wara'a zuhurikum, caggal keeceeje mon. On mbelaaka dey, mbelle, Allah waɗa ɓe mbelle. Bi ghayri ikhtiyarikum, on mbelaaka. Wa ma nara ma'akum, min mi yiyaani ne wonde mon ni sufa'akum, tefanooɓe on ɓe. Ɓe jalaŋeeji ɗi mbiyan ɗon ko Allah, ɓe mi yiyaani to ngoni. Allazina, no ɓeen, za'amtum, ɓe ngaaƴi ɗon, annahum, wonde ko kañum en, fiikum, e mon, mbiɗon suraka'u, ko rendidiiɓe e Allah, to ɓeen ngoni. Laqad taqatta'a baynakum, hande de taƴi hakkunde mon, wa dalla, wirnima, ankum, ga mon, ma kuntum, ko laati ɗon, taz'umuna, oɗon ngaaƴo. Son ngannda Allah. Inna Allaha faliqul habbi. Allah woni ceekɗo abbere. Allah woni ceekoowo abbere, yaltine heen puɗol. So abbere weddaama e leydi, Allah seekata abbere nde, yaltina heen puɗol. Aliou kañum waɗi noon, won baɗɗo noon. Wona ngadda ka awoyi. Ƴeew Allah e haawnaade, ƴeew no waɗirta. Ƴeew gawri aawe ñalawma gooto. Ƴeew ndiya fuɗa, waɗa nduya wufta, ndiya tawa suwa wuftude, te ñalawma gooto aawda. Aɗa ko waɗata noon. Kala gawri so aawaama, kala abbere hunuko mum hucciti les, ndin gawri adoto fudde. Abbere fof ndi hunuko mum hucciti dow, ndin wattinto fudde. Ndin so fuɗi kadi ma rutto haa les. Ay so yettima les, nde ruttoto dow, tawa yaa noon dow ni ɓenni. Nde ndiya wufta, ndiya wufta taw ndiya ko jaɓe. Kono ko gooto ñalawma gooto kay aawa. Hay huunde kay, wona ndiya ne ɓuri rooseede dey. Ala. Ko ni tan. Ndiya tan adoto fudde. Ndiya so fuɗi ko ma rutto les, nde arta. Ndiya abboto taw woɗɗi. Ay ñebbe, keeda tan ko bannge nano, basalal, ƴeew tan. Ñewñewol, bannge nano, basalal tan heedata, heedata ñaam, a yiyata. Nano tan. Ñewñewol, accu tan a naata ngesa ma ƴeewa, ma yi. Ko Allah waɗi noon. Sa yiɗi mi keenna ga, ngawa keenna ga ƴeewa, kono may so fuɗi ga fata. Allah wi min tawi waɗi. Ala mbaɗa mum. Inna Allaha, Allah, faliqul habbi. Kanko woni ceekoowo ga abbere, o yaltina heen puɗol. Wan nawa, kanko seekata aalu derde tamaroore, o yaltina heen lekki. Yukhrijul hayya, kanko woni jaltinoowo ko wuuri, minal mayyiti, ko maayi. Neɗɗo yalta e toɓɓere, gertogal yalta e ɓoccoonde. Wa mukhrijul mayyiti, kanko woni jaltinoowo ko maayi kadi, minal hayyi, ko wuuri. Kanko yaltinta toɓɓere e neɗɗo. Kanko yaltinta ɓoccoonde e gertogal. An waɗi noon. Zalikum, baɗanɗo ɗe, baɗanɗo on ɗe geɗe o. O Allahu, o woni Allah. Saɗa namdo Allah ko o. Fa anna tufakuna. Jooni holno pirlitortoɗon ga gonɗinde Allah wonde e ɗiɗo dalillaaji? Faliqul isbahi. Allah woni taƴƴo subaka. Seeki subaka, yaltini heen ñalawma. Ɓeek, ɓeek, jamma waɗata. Jamma sene yalta e subaka, ɓeek waɗata. Ay no wutte ma walla deftere ceeki waɗa ɓeek ni. Noon, kala ko woni aduna nan ko hana neɗɗo. Ne tawni ko nanta ɓeego. So waɗi ɓeeg, kala jamma e ñalawma sen ceerta, ɓeeg o, kala ko woni aduna nana so wonaa neɗɗo. Hay so woni yimɓe nanooɓe de wonaa neɗɗo fof. Alaa. Wa jaa'ilul leyli, kanko woni baɗɗo jamma sakanan. Ko foftorde neɗɗo, sa tampi leloɗa. Wa samsa, kanko tagi naange. Wal qamara, kanko tagi lewru. O tagi ɗi husbanan. Keɗi kasborɗi lil awqati. Pour ngannden waktu, ngannden tusubar, ngannden takkusaan, ngannden futuro, ko lewru e naange holli en ɗum. So ɗum alaa, no anndata. Zalika, ɗeeɗo geɗe, taqdiru woni koddirgol Al Azizi, poolɗo e laamu mum, Al Alimu, gannduɗo tago mum. Walladi, kanko woni on, jaala lakumun nujuma, baɗanɗo on koode, li tahtadu biha, mbele peewiron sabu koode ɗe, fi zulumatil barri, e niɓe jeeri, so oɗon njaha e jeeri, so on majji laawol, ƴeewon koode, mbiya nde ɗo hoodere ko funnaange woni, ndewa heen. Wal bahri, maayo, saɗa yaha heen jamma, sa majji, ƴeewa koode funnaange. Allah wi, qad fassalna, min peññini, al ayati, dalillaaji ngootimpaagu hattan amen, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe ene ngannda. Wa huwa alladi, kanko woni on, ansha'akum, tagɗo on. O tagi on min nafsin, e fittaandu, wahidatin, wooturu, baaba Adama. Aduna o fof taga ko e baaba Adama. Fa mustaqarrun, ñiiɓirde mon, fir rahimi, ko to rannga yummiraaɓe mon. Toon ñiiɓ, toon mbaɗete ɗon. Wa mustawda'un, mbimi, anani, ndesna ɗon, ndesnano ɗon. Hade mon yanoyde e keeceeje yummiraaɓe mon, ndesna ɗon koye keeceeje baabiraaɓe. Eggon to keeceeje baabiraaɓe, paati ɗon ranngaaji yummiraaɓe. Allah wi baɗɗo ni o ko miin, goɗɗo waɗaani. Qad fassalna al ayati. Min peññini dalillaaji ngootimpaagu hattan amen. Min peññinani noon ko li qawmin, wonande yimɓe, yafqahuna, ɓe ene paama, mo faamata haalantaake. Wa huwa alladi, kanko woni on, anzala, jippinɗo, mina samaa'i, ummaade asamaan, ma an, ndiyam. O wi ko min jippini. Allah waɗi ɗo iltifat. O wi, fa akhrajna bihi. Allah wi, ndiyam ɗam mbiɗa min jippini ɗam, min njaltiniri ɗam nabata kulli shay'in, puɗi kala leydi, kala ko fuɗata e leydi, toɓo yaltini ɗum. Ndiyam ɗam woni sababu. Allah yaltini, kono ndiyam woni sababu. Accu wona puɗi tan. Hay ko wona puɗi, ko ndiyam woni sababu. Hay neɗɗo kay, wona neɗɗo ko ndiyam yaltata. Eyo. Allah wi, fa akhrajna minhu, min njaltini e puɗi he, khadiran, ko hecciɗi. Allah wi, so tawi puɗi ɗi puɗi, hecciɗat. Min njaltina heen puɗol keccol. Nukhriju minhu, min njaltina e puɗol keccol he, habban, ko waɗi gabbe, mutarakiban, pawndirɗe. Wona a waɗa meselle. A ɓooya ene mawna, ene mawna, aɗa duuɗo, ene mawna, aɗa ndaara, ene mawna, haa ɓooya tan waɗa wufta. Walla masalan waɗa jombo, makka yalta. Allah ko min waɗi noon. Anndi kay nde ngawɗa nde ene waɗi makka nde kadi woɗɗodiri. Ƴeew tan nde ngawɗa abbere nde nde. Ene waɗi makka nde. Ene gabbe ɗe njalti dow nde. Ƴeew ɗo wayi woɗɗodirde. Ene waawna kay tilfaade e yeeso hakkunde e waasa yettoyaade. Kono Allah waɗi noon. Ɗo nganndataa Allah, saɗi anndude Allah. Allah wi min mbaɗa butaali. Wa minan nakhli, ene heen kadi tamarooje. Min punna heen. Min ɗal'iha, e puundi, koye piindi mum, koye piindi leɗɗe ɗe, so leɗɗe ɗe ne mbaɗi, leɗɗe ɗe ndariima, sa aawi aalde tamaro watta ko lekki, lekki daro, waɗa cate, haa ɓooya waɗa piindi, e nder piindi he tamarooje njalta heen. Wona heen inwaanun juŋe, daaniyatun mallondirɗe yoga mumen e yoga. Allah wi, min njaltiniri sabu ndiyam ɗam, jannatin gese, min a'nabin ko wiyetee reseeji, wa zaytuna e zeytuneeje, wa rummaana e pomuuji, ɗi ngannduɗaa mushtabihan, ene nanndi berem refi, nannduɗi berem refi, wa gayra mutashabihin, eɗi nanndaani to bannge ɓesnooje, fof min njaltini heen. Berem refi ɗi nanndi, kono ɓesnooje wonaa gootum. Allah wi, unzurun, ƴeewe, onon ndaarooɓe teskooɓe, ƴeewe ila thamarihi, feewde ɓesnooje leɗɗe ɗe. Ida asmara, so tawi fuɗɗiima, holno wayi? Ƴeewe ida asmara, so fuɗɗiima, holno wayi? Wa yan'ihi, ƴeewe so ɓenndi no watata. Ɗo fuɗɗi ɗo, ƴeewa no wayata. Ƴeew so ɓenndoyi no wayata. Ɗo fuɗɗi ɗo heccita deleb deleb, ɓawle wiye kur rum rum rum. Ƴeew so ɓenndi sooyɗa. Inna fi zalikum, Ay wone ɗee ɗoo geɗe wonande on la ayatin ko dalillaaji wonde Allah so wii ne waawi ummitinde neɗɗo. Baɗɗo ni o so warii neɗɗo ummitin ɗum tiiɗi. Tiiɗaani de. Ɗum noon ko li qawmin wonande yimɓe yu'minuna ɓe ene ngoonɗini nde wonnoo ko ɓeen naftorto. Wa ja'alu lillahi kamɓe heefereɓe. Ɓe mbaɗani Allah suraka a renndidiiɓe. Hol ɓeen? Al jinna seyɗaneeji. Wa khalaqahum. Te wal haalu ko Allah tagi seyɗaane. Allah tagi jinne. Holno mo Allah taga neɗɗo kadi ndenda laamu? Ene wona. Wa kharraqu lahu, ɓe ceekani masalan Allah, banina ɓiɓɓe worɓe, ɓe mbi malaykaaji en Uzayru en, ko ɓiɓɓe Allah worɓe. Wa banatin, ɓe mbi Allah ene jogii ɓiɓɓe rewɓe malaykaaji. Bi gayri ilmin, te ganndal ala. Malaykaaji en mbi ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Eywa, Uzayru en, ɓe mbi ko ɓiɓɓe Allah worɓe. Isa en. Subhanahu, senaade woodani Allah. Ta'ala, o toowi, o mawni, o seniima, amma yasifuna, ke ɓe cifoto. Badi'u samawati wal ardi. Kanko woni puɗɗuɗo asamaan, fuɗɗi leydi, alaa gadiiɗo sako o ñemtina. Anna yakunu lahu waladun. O holno laatiranto ɗum ɓiɗɗo? O ne dañi ɓiɗɗo. La ilaha, kanɗo e reweede e goonga alaa, illa huwa, so wonaa kanko Allah. Khaliqu kulli shay'in, kanko woni tagoowo kala huunde. Ɗum noon, fa'buduhu, ndewee mo, kanko gooto. Tawde kanko tagata kala. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, wakilun, kanko woni deenoowo. La tudrikuhul absaru, gite keɓtata Allah. Wona yimɓe njiyata Allah. A yiyata Allah, gite njiyata Allah. Alaa de. Ko la tudrikul absar, ko gite keɓtata Allah. Kono omo jaɓi kay yiyeede. Heddi ko mbele yiyeede aduna ne woodi. Kono omo yiyee kay. Sabu o haali ɗum. Wujuhun yawma idin nadiratun ila rabbiha naziratun. Yawmal qiyamati, jeese jalbooje ɗe ene ndaara Allah. Eɗe njiya Allah. Njiya Allah tigi. Ko heɓtude nde, an woni heɓtude. Allah woni ko ndaardotaako. Kono Allah ene yiyo, o ndaardotaako noon. Yawmal qiyama kay, men njiimo. Wa amma ɗo e aduna no ndaardan mami ni aan, tan njiira noon Allah, ɗum woodaani. Aɗa waawi noon ndaardude Allah ɓernde kam. Aɗa waawi yiide kam Allah ɓernde ma. Ŋaas kay. Njiya haa ndewa ka miijaade Allah. Haa njiya ɗum, haa wayno ko aɗa yiyamo ni. Ko amma noon no ndaardan mami ni, mbaɗa ndaara Allah ne maja. Mbaɗa ndaara ɓoodi wutte ganila. Ala ɗum woodaani. Ɗum woodaani. Won jiyaaɗo Allah gooto wiino ene watti yiide Allah hedde to bannge seedo to. Woodi kaalan ɗum Ceerno Si, Ceerno Si wi, "Ey baaba, sa yehi, mbiyaamo yo wi Allah, yo suuɗo. So wonaa ɗum tan yimɓe kastan mo, addani mo waasde, addani mo hulee tan ko waasde yiyeede. So watti yiyeede tan yimɓe nattat hulde. Ɗum noon, ey baaba, ngol sa yii mo, baaba mbiyaamo yo suuɗo, yo suuɗo to yiye. So yiyaama tan yimɓe kastat, nattat huleede. Kala ko watti yiyeede tan nattat huleede." Ey, ɗum noon, firten ko wonaa goonga tan. Ey, min firti ko wonaa goonga. A faami mbiyeɗa ko Allah. La tudrikul absaru. Gite keɓtata mo. Gite heɓtude neɗɗo. Jooni e misaala, so ceerno jooɗiima e hakkunde almuɓe ene janngina, anndi ɓe ene njiya mo, wona. Ɓe ene njiya mo, heɗɓe ga ɓe ene njiya mo, heɗɓe caggal ɓe ene njiya mo, wona. Ene wayno ɓe lombii mo, Allah lombotaako. Nde wonno alaa ɗo haaɗi. Aduna o fof ene ndaara mo, kono lombataa mo. Aduna o mum das, yawmal qiyamati ma njii mo, kono lombataa mo. Ɓe mbaawa taarade, taaroto ceerno ni. Ɗum woni la tudrikul absaru. Gite keɓtata Allah, fofof makko. Yiidata, Allah yiidotaako. Wona min jooni, sa heewi caggal aɗa yiya, sa heedi bannge nano aɗa yiya, sa heedi bannge ñaamo aɗa yiya, sa heedi funnaange aɗa yiya. Allah wona noon. Allah alaa ɗo haaɗi saka njiya funnaange, hirnaange caggal mum. Mo alaa ɗo haaɗi aɗa yiya caggal mum. Allah la tudrikul absaru. Allah heɓtata ndaarɗe, Allah heɓtata mo ndaarɗe, heɓtata mo, woni filtota ko mo ndaarɗe. Kono wo huwa kam, kanko Allah, yudrikul absar. Allah kam ne filto ndaarɗe mum ma. Aan kam Allah ene ndaar ma aan fof, ɗo ngonɗa fof, ene ngonirɗa fof. Ɗo ngonɗa fof omo ndaar ma, omo ndaardu ma aan fof kadi. Aan noon aɗa yiya Allah, kono a waawaa ndaardude mo kanko fof. A faami de? Wona a yiyata Allah de, alaa ko aɗa yiya mo, kono noon a ndaardata mo kanko fof. Allah noon ne ndaardu ma aan fof. Omo yii ma aan fof. Eyyo, a faami walla a faamaani pulaar o? Eey. Ɗum woni la tudrikul absaru. Gite piltotaako Allah. O huwa kanko Allah noon, yudrikul absara. A faami? Omo heɓta ndaarɗe kanko, kala ko o tagi, omo heɓta ɗum ndaarɗe. Wa huwa latifu, kanko woni newaniiɗo jiyaaɓe makko. Alkhabiru, kumpitiiɗo. Qad ja'akum, are mooɗon, basairu, hujjaaji, min rabbikum, ummoraade e joom mon. Faman absara, kala mo yiiɗi, gooŋɗini Allah, fali nafsihi, ko o gooŋɗini ko koye makko artata. Gasi? Yimi sa yii Allah, a jaɓi, bisimilla. A faami ɗon de? A faami ɗon? Mbimi Allah kay, hay koyɗo mo yiye. Mbi omo yiye koyɗo. Mais Allah no hoyde. Ɗum woni faman absara, kala mo yii Allah, gooŋɗini, o wi ɗiɗo hujjaaji ngoni hujjaaji ummoraade Allah. Kala mo yii hujjaaji ɗi fali nafsihi, so tawi neɗɗo yii hujjaaji ɗi gooŋɗini, ko hoore mum gooŋɗinani, baraaji ɗi koye mum ngartata. Wa man amiya, mo majji, mo wumi, ga masalan hujjaaji ɗi majji ɗum, fa alayha, bone o koye mum artata. Wa ma ana alaykum, wonani min e dow mooɗon, bi hafizin, ko mi tombotooɗo golle mon. Ala innama ana nazirun, min kay ko mi jeertinoowo tan. Mi wona Allah, wona min waɓata ko Allah yoɓata. Wa kadhalika, Allah wi ni no min peññiniri, ni nusarrifu, min peññinirta al ayati, dalillaaji, li ya'tabiru, mbele ɓe tesko. Wa li yaqulu, mbele kamɓe heefereɓe ɓe, to wattande alhaali ɓe mbiya darasta ka jannguɗo an Nelaaɗo Allah. Wa linubayyinahu, mbele min peññinana ɗum. Li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe ene ngannda. Allah wi ittabi, rew, ma uhiya ilayka, ko wahaya fewde ma, min rabbika, ummoraade e joome. La ilaha, kanɗo e reweede e goonga alaa, illa huwa, so wonaa kanko Allah. Wa a'rid, ɗuurno, anil mushrikina, ga heefereɓe rewooɓe jalaŋeeji. Walaw sha Allahu, so Allah haaji, ma ashraku, ɓe ndewataano Allah. So Allah welanooma, ɓe ndewata ko wonaa Allah. Ma ashraku, Allah so welanooma, ɓe ndewata ko wonaa kañum. Wa ma ja'alnaka, Allah wi min mbaɗaani ma an Muhammadu, alayhim, e maɓɓe, hafizan, ka tombiiɗo golle maɓɓe sako njoɓaaɓe. Wa ma anta, wonaani an, alayhim, e maɓɓe, bi wakilin, ka wakilu sako mbaawnaa ɓe ɓe njaɓa Allah. Alaa, mi wiyaani noon. Non, ɗum kay muñ tan. Mbi muñ tan. Allah baɗɗo noon o, muñ tan. Mawo ittu. Aaya garo o woni sababu mum. Nde Allah tabaraka wa ta'ala o jippini, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. Onon e ko ndewoton ko wonaa Allah fof, onon ngonata kuɓɓirɗe jahannama yawmal qiyamati. On saha, kasura sabbul muslimina lil asnami. Hankandi julɓe mbatti ƴettaade jalaŋeeji, mbatti yeddude jalaŋeeji. Fatahazzabal mushrikuna, heefere ɓe mbaɗi batu, ala kawnihim yasubbuna Allaha nazirun sabbul muslimina li asnamihim. Ɓe mbi kamɓe ne mbaɗa batu, ɓe nandiri eɓe ƴetto Allah, hono no julɓe ɓe ƴettorto Allah ɓe maɓɓe ni. Ɓe mbi ɓe mbaɗa batu eɓe ƴetto Allah kamɓe ne. Aaya o jippi. Wiyaama woni sababu o, baamu Nelaaɗo noon Abu Ɗaalibin. Nde maayde makko yonti, fa qalat Qurayshun, Qurayshiyankooɓe wi, inɗaliqu bina, ngare njaaden, li nadkhula ala hadha rajuli, haa naaten to oɗo gorko. Fal na'mur, njamiren mo, an yanha anna, aywa, ibna akhihi, aywa, pour njamiren mo, aywa, o haɗa ɓii mawni ko, ɓii miñi ko, haɗa ɗum ko yennata allaaɓe men ko. Fa inna nastahyi an naqtulahu ba'da mawtihi. Eɗen kersa warde ɓii miñi ko o caggal nde o maayi. Fa taqulul arabu, arabeɓe mbiya, kana ammuhu yamna'uhu falamma mata qataluhu. Baam makko cawdiɗo ene haɗannoo ɓe warde mo. Nde baam makko maayi tan ɓe mbari mo. Ɗum noon tawde ko noon, njehen to makko mbiyen yo noddu mo, yo woppu allaaɓe men hoto tooñ ɗumen. Fanɗalaqa yehi, Abu Sufyana yehi, e Abu Jahlin e Nadri bunil Haras, e Umayyata e Abi, anani, e Umayyata ibna, anani, e Ubay ibnu Khalafin, oɗo Harsu, e Umayyata e Ubay, ɓe ko ɓiɓɓe Khalaf, e Uqbata bun Abi Mu'aydi, e Umar bun al-As, e Aswad bun Abil Buhtari, ɓe payi to Abu Ɗalibin. Fa qalu ya Aba Ɗalib, nde ɓe njetti Abu Ɗalib, ɓe mbi, anta kabiruna wa sayyiduna, an woni mawɗo amen, an woni kohowo amen. Wa inna Muhammadan qad azana wa aza alihatana. Muhammadu noon tampini min, tampini allaaɓe amen. Fa nuhibbu an tad'uhu, emin njiɗi noddaa mo, fa tanhahu an zikri alihatina, kaɗaa mo ko ƴettoto allaaɓe amen ko, wa nad'uhu wa ilahahu, min ngoppa mo, min ngoppida mo e Allah makko. Fa da'ahu, Nelaaɗo Allah, Abu Ɗalibin noddi Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo, fa jaa annabi sallallahu alaihi wasallam. Nde Nelaaɗo yetti, fa qala lahu Abu Ɗalibin, baam makko cawdiɗo wi mo, inna haula'i qawmun qawmuka, ɓe ko yimɓe ma, wa banu ammika, ko ɓiɓɓe bamma en. Fa qala Rasulullah, wa ma yuriduna, ko ɓe njiɗi holɗum? Qalu, ɓe mbi, nuridu an tad'una wa alihatana. Ngoppa min, ngoppa allaaɓe amen ɓe, anta wa ila minen ne, wa nad'uka anta wa ilahaka. Min ngoppuma an e Allah ma o. Fa qala lahu Abu Dalibin, qad ansafaka qawmuka, yimɓe ma de nunɗanima. Ta ɓe mbi ko ya woppu ɓe, ngoppuma annen. Fa aqbal minhum, jaɓ ko ɓe mbi ko. Fa qala Nela sallam, ara'aytum in a'daytukum haza fa hal antum mu'di kulli kalimatin in takallamtum biha malaktumul araba wa danat lakumul ajama wa addat lakumul kharaja. Eywa, o wi so tawi mi rokki on ko mbiɗon ko, min ne mo on dokkam konngol gotol. So on kaali ngol laamoɗon arabeɓe, kala mo wona arabe yankinano on, dañon khawariji ngo mbatton dañde koofe. Oɗon ngaddane jawɗele, oɗon ñaama wontana on jam. Abu Jahli wi, "Na'am wa abika." Eyi, ko wallahi min gondiri bamma leli ɗo. "La nu'diyannaka ha wa asrata amthaliha." Ma min totte konngol ngol hono ngol kadi laabi 10. Nelaɗo wi, "Qulu la ilaha illallah." Mbiye ngol ɗo konngol. Fa abaw, ɓe cali. Wa nafaru, ɓe dogi. Fa qala Abu Dalibin, "Qul ghayraha ya abna akhi." Ɓi miñam, haal konngol gonngol ko wona ɗum. Fa qala ya ammu. O wi, "Babam, ma ana billadhi aqulu ghayraha." Wallahi min mi haalata ko wona la ilaha illallah. Walaw atawni bishamsi fa wada'uha fi yadi. Hay so ɓe ngaddi nangue ɓe mbaɗe junggam ngo, mi jogorani haalde ko wona la ilaha illallah. Fa qalu latakuffanna an satmika alihatana aw nasubbanna man ya'muruka. So ɗum ala, kamɓe hefere ɓe mbi, "Wallahi ma woppu ko ƴettoɗa Allah ɓe mi ko, walla min ƴetto Allah ma o." Allah jippini aya o, Allah wi, "Wala tasubbu allazina." Hoto ƴettoɗe ɓen yad'una ɓe ɓe ndewata. Min dunillahi ko wona Allah. Fa yasubbullaha, ɓe ƴetto Allah, adwan e toñangue, bi ghayri ilmin, tawa gandal ala. Allah wi, "Kazalika no min cuɗirani ɓeɗo hefereɓe ko gone dow mum. Ni zayyanna, ni min cuɗirani li kulli ummatin, kala leñol yo leñol amalahum golle mumen. Kala golle mumen ko moƴƴi hen e ko boni hen ko ni min cuɗirani ɗumen. Thumma ila rabbihim, ko fewde joom maɓɓe marji'uhum woni ruttodo e lahara. Fa yunabbi'uhum, Allah habraɓe bima kanu ko ɓe laatino ya'maluna ɓe golla. Wa aqsamu, kamɓe hefereɓe Makka, eɓe gondira billahi Allah, jahda aymanihim, katude gondoje maɓɓe. Ɓe mbi, "La in ja'atuhum ayatun," so tawi hawninde addi are maɓɓe, "la yu'minanna biha," maɓɓe gonɗin hawninde. Qul, wiɓe, "Innamal ayatu indallahi," kawnide addat ɗum koto Allah, kawnide goni koto Allah, ko Allah addata. Wa amma min ala ko mbawmi. Wa ma yushrikum, ko anani. Allah wi ɓe ganda. Wa ma yushrikum e yudrikum bi imanihim. Wa ma yushrikum, Allah andinani on gonɗingol maɓɓe so tawi hunde nde ari. Allah wi a anda an Muhammadu, walla onon julɓe ɓe on ganda. So tawi hawninde nde ari ɓe gonɗinta. Annaha, wonde hawninde nde, idha ja'at, so tawi nde ari, la yu'minuna, ɓe gona gonɗinoɓe. Sabu ko Allah haɗi ɓe gonɗinɓe. Ɗum noon so tawi hawninde nde ari, ɓe gonɗinta. Ɗum noon Allah wi, "Wa ma yushirukum," o andinani on, onon julɓe ɓe, onon e nelaɗo Allah, annaha, hawninde nde, idha ja'at, so tawi nde ari, la yu'minuna, ɓe gona gonɗinoɓe. Allah wi, "Wa nuqallibu," emin mbaylita, "af'idatahum," ɓerɗe maɓɓe. Ɓe paamata he hunde, "wa absarahum," gite maɓɓe. Ɓe gonta yi ko moƴƴi. "Kama lam yu'minu bihi," cikkata ko ɓe meeɗani gonɗinde ɗe ɗo kawniɗe awwala marratin to arwande lawol. Allah wi, "Wa nazaruhum," min goppa ɓe, "fi dughyanihim," e majjere maɓɓe, "ya'mahuna," ɓe dengi dengina. Sadaqallahul azim. Fatiha, salatul Fatiha.